Assalamu aleykum, Ceerno Dramane. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Awa, haray lan faala on lanndaade ɗo lannde. Naam, bisimilla. Ɓawto ɗi vidéoji men ɗo, Naam. ka commentaire ji, question ji buy ari ton. Naam. Haray woodi lanndiiɓe ton. E ado wahayu jippaade e mon, o wi'uno ko e laawol Seek Tijjaani wonɗon. Naam. Jooni non ko e laawol hongol wonɗon? Eray, alhamdulillahi rabbil alamin, aray yetti Allah subhanahu wa taala, e jarni e nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E haray wano ɓe lanndori non, e laawol ngol mi wonno e mum ngol ko laawol Seykhana Ahmada Tijjaani. Jooni non ɓay mi jokki ngol ɗon laawol ɓuri duuɓi 7 haa jooni non ɓay wahayu ari an. Hannde kadi mi yaltina e ngol ɗon laawol. Fewndo ni, mi alaa ni e fedde Ahlu Sunna wal Jamaa, mi alaa e fedde Shiya, mi alaa ni e fedde Tijjaaniyankeeɓe. Fewndo ni ko fedde wi'anooɓe ko feetuɓe, tawi ɓe feetaaɓe. Fewndo ko e nden fedde ɗo wonmi. No woodi ɓe Allah e jippinno wahayu e muɗum, ɓe inni ɓe ɗo hakkille ɗen sotti, taguɗo e wi nun wal qalami, ɓe inni nelaaɗo meɗen Muhammad hakkille maɓɓe ɗen sotti. Taguɗo e no nun wal qalami wa ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Taguɗo e wi nun wal qalami, o wondiriri karamol ngol. Ma anta, an nelaaɗo, a wonaani bi ni'mati, e neema, rabbika, jeyɗo en on, bi majnunin, ko a feetuɗo. Ko yimɓe ɓen inni a feeti, kono a feetaani. Ɓe inni kadi nelaaɓe ɓen, ɓe inni ɓen ɗon kamɓe kadi ko jinna nangi ɓe. Taguɗo e summa tatafakkaru ma bi sahibikum min jinnatin. Ɗo kadi addano moccooɓe lan, ko mi dumba, ɓe addayno moccooɓe. Taguɗo e noon ɓeyɗa kadi summa tatafakkaru, ɓe miijito moƴƴa, ma bi sahibikum, alaa e wondiɗɗo maɓɓe on, annabi meɗen Muhammadu, min jinnatin, hay e jinnaaru wooturu nangaani ɓe. Ɗum waɗi taguɗo e wa kazalika ma ata allazina min qabli min rasulin illa qalu shahirun aw majnun. Taguɗo e atawasaw bihi bal hum qawmun taquna fatawalla anhum fama anta bimalumina wa zakkir fa inna zikra tanfa'u inni almu'minina. Taguɗo e wa kazalika, ko wano ni tigi, ma ata, o meeɗaani addude, min rasulin, hay e nelaaɗo gooto, illa sona qalu, yimɓe ɓe wi'ay, oɗo nelaaɗo sahirun, ko o mbileejo, aw majnunu, ma ɗum ɓe wi'a ko o feetuɗo. Se ndaari wano annabi meɗen Muusa, ɓe fof Firawna ino ko ɓe feetuɓe, tawi ɓe feeta. Jooni noon min ni ko e fedde wi'anooɓe ko feetuɓe, tawi feeta. Kono sa faamaani ɗo yewtere nde, wanaa de wiiɗo ko feetuɗo. Min naani min hoore an ko mi feetuɗo. Ko yimɓe ɓen wi'i ko mi feetuɗo, tawi noon mi feetaani. Eyi, ko noon min ni mi woniri. O wi'i, Naam. o wi'i onon, hay gooto janna on Qur'an. Naam. Jooni noon woodi lanndiiɓe. Naam. Haray ko hombo nangini on laawol Seek Tijjaan? Naam. E bisimilla, ko atti lan nanginde laawol Seykhana Ahmada Tijjaani ko Alhaji Umar Madina Ñanno. Hari min laawol Seek Tijjaani mi heɗotono waajuuji muɗum fii laawol ngol. Si mi yehino ka juulirde salminaama, ɓe waɗde bayaanaaji fii wirdu Tijjaani, ma ɓe waɗi kasetji fii wirdu Tijjaani, hari mi heɗotono. Ɓe inni kono ko ɓuri moƴƴude e laawol Tijjaani ko yaa wirdo taw haa sa woowi wirdagol ngol a wowti, on tuma noon nanngoya, ɗon haray a tabitay. Jooni noon ɓay mi heɗike ɗum, mi watti jooɗaade ka juulirde amen Maleya ɗa, mawnde nde Maleya ɗon. Si alansara juulaama, mi watti jooɗaade binde ɗon. Mi heɗitoo ɗon, mi werdude e maɓɓe ɗon haa mi woowi noon. Mi wowti hannde kadi. On tuma noon mi wonduno e Alhaji Mamadou Aliou Nussi, hooreeɓe duɗal ngal ka Ceerno Ali Buuba Ndiyan ɗo. Ɓe wonduno, mi doginani ɓe personnel maɓɓe on ko yaata lebbi 2 e fawɗum seeɗa. Jooni noon ñande ngoore ɓe nusi, ɓe remi ngesa, ɓe naɓanay karamoko maɓɓe Alhaji Umar Madina Ñanno. Ɓe noddi noon Alhaji Madal Nussi yo ardo délégation on yaada e maɓɓe fii naɓugol ñaameteeji ɗin. On tuma noon Alhaji Madal Nussi hollimmi, on tuma mi yaadi ka personnel maɓɓe, mi yewti, min gaari personnel maɓɓe on nusi. On tuma min ƴawi ka otooje ɗe ɓe yaadi ɗen, min yaadi e Madina Ñanno. Ɓay noon min yewti ka alansara, min juuli alansara, Alhaji Umar ɓe ɓeyditi ɗon fii laawol Seykhana Ahmada Tijjaani moƴƴa. On tuma ɓe maaki kala yiɗuɗo nanngude laawol ngol yo ɓatto nannga e laawol ngol. On tuma noon tawi miɗo yiɗi Alhaji Umar Madina Ñanno moƴƴa noon. Min kadi min Alhaji Madal Nussi, min kadi miɗo yiɗi wirdu Tijjaani, miɗo yiɗi nanngude ɗo. Ɓe maaki bisimilla, ɓatto nannga. Mi yehi noon Alhaji Umar nannginimmi. On tuma mi woni ɗon kadi seeɗa, mi yahoyi Qahira Salambande, mi waɗi toon kadi yontere ka Saif Basir Qahira. Mi yii ɓen ɗon kadi ɓe welimmi, mi heyɗintini e junngo maɓɓe. O anndi laawol Seek Tijjaan ɓe inni so tawi a nanngii ɗo, a yii kadi seerenjo kadi mo yonaɗaa kadi, ɗa waawi heyɗintinaade e makko kadi. Mi yii kadi Saif Basir Qahira, tawi ɓen ɗon kadi no yonimmi, no welaa lan, ɓe welimmi kamɓe kadi, mi heyɗintini e junngo maɓɓe. E ko wano noon mi yaari kadi, wano mi yehi Ɓoggal noon, mi heyɗintini kadi e junngo Ceerno Dramane Bari. Kono nde wawi yaren hay ko Ceerno Dramane Bari kamɓe tigi ɓe maakananno Adraman, kamɓe atti lan maakande Adraman accir ni wirdagol Tijjaani on. Yawno haa yeeso an on, so yii ɗo fotooji mi addi ɗo ni, so yii fotooji ɗi, o yii annoore arnoonde an len Ceerno Dramane Bari e jumaare, mi ari haa ka damal ɓe maaki Adramani, yeeso maa ngon a yii no ngo wayi, min ni o ɓenni yeeso maa ngon no jalbi tal, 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 ɓenni annoore nden ari e maaɗa, ɓenni accir ni wirdagol ngol. Tawi si mi jooɗike ka wudere wasifa tun mi yanay. Jooni watti si mi naati ɗum ko mi jooɗo ka damal juulirde, tawi wudere nde weƴƴitete ka hakkunde juulirde fewndo ka almaami on julnirta ɗon. Jooni noon mi aray tun mi naata mi jooɗo ka binde damal. Mi sikki jooni si mi woɗɗitike wudere nden hay huunde watta lan, kono no ɓe fuɗɗori wuuritagol ngol, mi yana kisan, mi faɗɗe. Kono faɗɗegol ngol naa sigan no yimɓe goo faɗɗirte ni ara anndaa hay huunde ton. Min si ko faɗɗegol ngol si arii yan haray miɗo reeni ko yimɓe ɓen jokki kon, miɗo nande ko wonaa wirdeede kon. Ko wano noon Ceerno Damal Ba ɓe maakani mi jooni mi acciri ni wirdagol Tijjaani. E nden ñande ɓay mi hooti ka jardin ton mi wulli, mi wulli haa mi uttoyi kaamil on mi hawri aya goo, "Wala in sabartu la huwa khayrun lissabirina, wasbir wa ma sabaruka illa billahi." Mi yii on aya ɗon mi muññi, min mi muññorike sababu nde Allah. Woyi ko ɗon kadi mi wirdi ɗon kadi wasifa on, bimbiije ɗen subaka si juulaama watte wasifa on. Jooni kadi mi ari ɓay mi haɗaama asru juma on, wonoyi kadi lebbi mi aroyi mi fuɗɗiti kadi wasifa on ka dental ɗon. Ɗon kadi mi fuɗɗi faɗɗegol ka. Mi ɓattoto tun mi yana, mi ɓattoto tun hito ngon ara yan pottito wirdu Tijjaani, pottito laawol Tijjaani. On tuma hannde kadi non, Ceerno Abdurahmaan Ba ñande ngol alansara no juula, ɓe noddi mi, ɓe maaki Abdurahmaan ka nder juulirde mi ari, ɓe maaki jooni accir ni wirdagol ngol. Min ni jooni hay wasifa on, ɓe maaki accir ni, ɓe maaki jooni asru juma, lazim, wasifa accir ni wirdu on few. E ko wano ni mi waynondiri e wirdu Tijjaan. Kono nde mi arti gaa kadi, mi sikki jooni ko nanngimmi kon, yiltike ɓaawo am, ɓay jooni mi arti e Fuuta Jaloo ga. Mi fuɗɗi kadi wirditaade ka juulirde amen Maliyaɗa kam, fuɗɗino, attino fuɗɗagol wirdagol ɗon. Mi ari ɗon kadi, mi wirdi ɗon kadi, tun mi yani kadi. Mi tawi jaga ko mi nanngimmi kon haa jooni meɗen wondi. Ko ni kadi mi yamira, mi acciti fes. E ko wano ni ko ɓee ɗoo nannginimmi, ko ɗoo kadi mi haaɗi kadi e wirdagol laawol Cheikh Tidiane. Ok. Ɓaawo ɗum ɗon kadi, ɓaawo ɗo seeɗa hari on wiyayno on jaɓataa mbuuɗi. Naam. On wiyayno on yewtataa téléphone. Naam. On wiyayno on ƴawataa e moto. Naam. On ƴawataa e oto. Naam. Jooni noon ɗo mi yiiri on téléphone. Naam. Woni mi yiiraali on ɗo taw ko mbuuɗi e oto. Naam. Maa ɗum hiɗon naɓora e moto. Naam. Haray ko no wi'uɗon e ɗum ɗon kadi? Eyi, ko noon tigi woniri, e hari mi haɗaama téléphone. E so yiwano ɗi photoji an ɗo, ɗiɗi mi artiri ɗo, mi holli ɗo. Naam. Ɗiɗo waɗi, e ko mi wonno Sénégal, hari miɗo marno compte ka Facebook ɗon, hari mi tirotono. Miɗo marno WhatsApp, mi yewdayno ko. Ko mi ari ga hannde kadi waha yare, mi accitu téléphone, Nelaaɗo jogaaki ɗum ɗo haa hannde ɗum ani téléphone, mi accitu. Jooni noon mi terti téléphone e nder duuɓi 5. Jooni noon hannde kadi ka woni ɗo, mi tawi hannde kadi wiiɓe hakkille an ɗen ko ɓe sottuɗe. Jooni hannde kadi mi yamira mi jogo o ɗo téléphone. Si tawi mo hakkille mum sotti no waawi jogaade téléphone, composa numéro, jonnira numéro muɗum, dittana ma numéro o, hannde kadi o décrocha, o sotta, o soka, haray ko goonga. Si tawi noon woni feetuɗo waata waɗde ɗum ɗon, haray ɓe annda hakkille an ɗen sottaani, haray ɓe tooñan. E ɗimmu noon kadi, ni yaaɓe ɓen kadi, yimɓe buy tawa no yiɗimmi moƴƴa noon, no yiɗi men humpondira tawa, e ɓe imminde e mawɓe maɓɓe, e ɓen déplace o ara haa ka suudu ton, men yewtida woɓɓe, men hawra ka saare ga, men hiwrondira mo yiɗɗa o, jonnan numéro ma on, jonnan numéro ma on. Jooni noon ɗum kadi Allah newinangol kadi jamaa yaaɓe ɓen ka tawi no yiɗi men humpondira, tawa ɓen ɗon heɓata feere argol ga, kono no yiɗimmi, no heɗo yewtereeji am moƴƴa, haray ɓen ɗon kadi Allah newinangol, ɓen ɗon kadi Allah yamiri mi hannde kadi mi ƴettu téléphone, mi waɗ uddita hannde kadi ɗo, mi jonnira numéro on hannde kadi kala yiɗuɗo noddugol, haray hannde kadi o nodday on ɗo numéro, e foti ko paykun, foti ko moko ba, haray ko on tigi yiɗi lanndaade o, haray ko Allah anndinimi ko, haray mi anndina ɓen ɗon. E ko noon wano noon mi yamira téléphone on. Allah wi'i teewu giray ngi no harmi. O inni kono so tawi woni a yehi haa a maayi woni heege, haray fala isma alayk, haray ñaamo haa ara yooɓoɗaa kadi haa ñande heɓuɗaa. Hannde ɗo ni annabaaɓe ɓen fof ko lettre ji ɓe gollirno. Ko ɓe winndayno lettre, annabi meɗen Mammadu winnda lettre, jonna sahaabaajo naɓa nokku go, ɓen kadi winndana Nelaaɗo. Jooni noon hannde kadi tawi min noon mi heɓɓindaani gollondirteeɓe ɗum ɗon, jooni Allah newnanii mi jogoo ɗo téléphone haa ñande tawi ɗum ɗon heɓoyke wowɓe gollirde ɗum ɗon lettre ji o, si heɓaaki hannde kadi haray Allah no yaafi lan e ɗum ɗo. Allah wi'i, "In tajtanibu kaba'ira ma tanhawna anhu nukaffir ankum seyyi'atikum wa nudkhilkum," o inni, "madkhalan," o inni, "kariman." Taguɗo in tajtanibu, so tawi en woɗɗitike kaba'ira, bakkatuuji mawɗi, ma tanhawna, ɗini taguɗo en haɗi, anhu, ga e meɗen, nukaffir, o yaafanto, ankum, ga e meɗen, seyyi'atikum, tosooki ɗin. Wa nudkhilkum, o naada ɓen ɗon gomɗinɓe mo woɗɗiti bakkatuuji mawɗi, hannde kadi madkhalan e naadirgal, o inni kariman, o inni teddungal. E wano kadi ni oto kadi hari miɗo, ko mi chauffeur jo oto. Permis on ko mi arti ga mi yamira mi hokku mo ga wurgo, mi hokko e permis on ga wurgo. Oto kadi mi yamira mi jippa, hari miɗo jogitino motor, ko min tigi soodno ɗum ado mi yaade Sénégal, mi accino galle amen. Ko mi arti ɗo hay ko ɗum mi ardayno ka saare ga mi waajo. Jooni noon hannde kadi mi yamira mi jippo e moto, hannde kadi ko ngelooba mi ƴawata e muɗum. Ko ɗum ɗon Nelaaɓe ɓen ƴawno e muɗum. Allah wi'i, "Wal khayla wal bikala wal hamira li tarkabuha wa zinata wa yakhluqu ma la ta'lamuna." Taguɗo e wal khayla ɗiɗo pucci, wal bikala e mbam pucci, wal hamira e ɗiɗo babbi, o inni li tarkabuha, ko ɗum ɗo woni ko waɗɗotoɗe. O wi'i wa zinatan, ko ɗum ɗo woni kadi cuɗaari meɗen ndi, o inni wa yakhluqu, o tagoyay kadi ma la ta'lamuna, kon ko ɓen fewndinooɓe kañum anndaani. Jooni noon karmokooɓe go ari ni ko ɗo oto yalti, ko ɗo moto yalti, ko ɗo avion yalti hannde kadi, kono ko Allah wi'i ko wa yakhluqu, o tagaynaa ko moƴƴinoyte junngo meɗen. E haray ko wano noon ni mi heɓi yamiroore no téléphone o mi yamirira ɗo ni, haray hannde kadi ɗaɓɓugol motooru, hannde kadi ɗaɓɓa kadi otowal, haray yaay mi tiiri otowal ngal, sasol ngal mi faalaa ngal, e haray ngal ɗo mi tiiri ngal ɗo, haray miɗo faalaa otowal ni, ni aaden ndiɓɓi e carrefourji ɗin ɗo, haa ɗi ɗaatiri lan jooni, mi anndaa peere jelu e taƴiri mi ɗo jooni, haray ɗum ɗo miɗo yiɗi hannde heɓude otowal ngal, en tuma en jonniray ɗo foto otowal ngal, haray e mi ɗaɓɓa ngal ɗon. Woɓɓe kadi no lanndaade carburant kon no mi heɓirta min ni, Allah kadi fof ko moƴƴo o adda, inchallah, ɗum Mamadou. Haray jiifaaji ɗin noon, ɗum ɗo, oɗo complet, ko min ɓe ño'ani mo, oɗo hay jiifa, ɓen no ta waɗu few, e ɗo jaɓata mbuuɗi. E haray mbuuɗi ɗum ɗon kay mi jaɓata. Kono jooni woɓɓe goo no faɗiri ɗa, ɓay ɓe jaɓi téléphone, ɓe jaɓi oto jooni e moto, awa kadi neeɓata kadi mbuuɗi kadi a winni o. E haray ɗum ɗon mi newnnaaka jaɓugol jawdi, ko mi waajagol, hara lanndataako yimɓe ɓen joddi. Haray oɗo kadi oto no waɗi golleeji buy ɗi mi yiɗi waɗude, wano courseji buy ɗi mi mari ɗo waɗeteeɗi, miɗo yiɗi yaade wano Dalen, alkamisa kala mi waaloya Dalen, mi waɗa toon toraareeji Allah, mi arta, miɗo yiɗi kadi yawde Timbo kadi, e waɗa kadi kalwaaji. Fii on nun Dalen? E on anndi Dalen, c'est-à-dire Dalen buy anndaani ko honɗum woni Dalen. Dalen, Seek Saadu mo Dalen no lelnaa ɗo. Hari kala ko maapinno e nder Fuuta Jaloo, ko Dalen rutteteno. Jooni noon hannde enen hiɗen faalaa laamagol Lagine e ronku. Jooni hannde noon Almaami Umar Timbo nde en ndaari nde ɓe fokkitunoo taariika nde olle nde fokkitunoo Janke Waali, ɓe laabi ɗiɗi Janke Waali bonni koneeli maɓɓe ɗin fof. Almaami Umaru Timbo ɓe waali ɓe miijitii ɓe tawi ene nokkeeli buy kamɓe fooli. Jooni noon ka ɓe yehi Janke Waali eɓɓii ɓe hersinde. Ɓe miijiti haa ɓe immii ɓe seeni e Dalen. Ɓe tawi soro amen Seek Saadu ɓe Dalen. Ɓe maaki Seek Saadu Dalen toranee men Allah, Janke Waali tampinii Fulɓe Fuuta ɓe. Seek Saadu Dalen jemma gooto ɓe fewti Allah, ɓe torii Allah, Allah newini. Ɓe maaki mooɓee koneeli mon ɗi Labe ɗo, so yehi on fooloyay. Jooni noon hannde kadi ɓe yehi ɓe fooloy. Jooni noon hannde kadi sen ndaari wano oɗo parti hannde meɗen, parti UFDG hannde no fewndori ɗo ni, hannde e wano Dalen hannde, miɗo yiɗi heɓude wano otowal hara min tigi mi yahay min Adramani haa Dalen mi waala toon alkamisaaje, e Allah newnani mi yo mi yaw mi waala toon mi dawa. Ɗum mi seppino ɗo haa Dalen. En 2021 ko mi arti ɗo mi seppuno haa Dalen teppere aller retour mi waaloyi Dalen mi waɗi toraareeji ko mi waɗata ko. Hara wano ɗum ɗo, e wano Timbo kadi miɗo yiɗi yaade kadi Timbo ɗon kadi no woodi kalwaaji ɗi mi yiɗi waɗude ɗon kadi. Fii on ɗum kadi Timbo? E ɗum fof muɗum haray ko fii jamaa Lagine on. Fii no Allah subhanahu wa taala ittana en satteendeeji ko wonduɗen kon. Yo Allah subhanahu wa taala no newinira en enen kadi, o okka en fatuuji, o okka en neweende, o okka en hejjindingol en. O ittana en hannde kadi e satteende, e haasidaaku, e janfaaji, hannde kadi e meɗen o ɓeyda e wallude, o okka en lamɓe yurmeteeɓe, o okka en lamɓe feewuɓe, wallooɓe jamaa on. E haray wano sen ndaari wano laawi no fewndori, kuuran no fewndori, hiwaare no fewndori, en ndaari ka men ɗo, en ndaari nokkeeli goo, en ndaari ko enen wi'a atti hettude indépendant, en ndaari hannde no fewndorɗen ɗo, haray ko maa heɓen neɗɗo gooto wakkilanto e ɗo en dogande ɗum ɗo fii no Allah subhanahu wa taala wallira jamaa Gine en. Hannde sen ndaari no dewle sattiri ni, no jamaa woni ferirde ni yaha e leyɗe ɗaɓɓere, ɗum ɗo fof hannde so tawino ka men ɗo Allah okkino en lamɓe feewɓe, lamɓe yurmeteeɓe, lamɓe wallooɓe en, ɗum ɗo fof en heɓayno ka men ɗo, hara enen kadi ko arooɓe ka men ɗo ɗaɓɓa wonno. Kono ko ɗum waɗi ni, so tawi woni ɓe ɗum annike, sen ndaari wano Almaami Umar Timbo nde ɓe innuno ɗo koyinde arno, ɓe addi Alfa Abdramani, e ɓay Almaami Umar yii ɓe tawi waare, ɓe addaani waare, ɓe inni ɓe salminta paykun ngun addaani waare. Ay ɗum noon satti Alfa Abdramani koye moƴƴa, kono farbayni ɓe, ɓe muñño toon. Kono de yaa kadi turban kadi hannde kadi Almaami Umar noddi ɗiya koneeli fof acci ɗon hannde kadi e Alfa Dramani. Haa on tuma ɓe inni ɓe waɗi hito e koyin. Kono ay ka koyin yahuno tawti toon hannde kadi e Allah hokki ɓe poolal. Min kan noon ɓay ko mi paykun ko men tokora min Alfa Dramani, haray miɗo faala heɓude otowal e motooro hara ko TVS de garda bu yeeso on. Haray hannde kadi e mi heɓa courseji kata ka tawata oto wata hewtoyde, hara mi waɗa e moto on haray e min kadi mi eto e ber e ko Allah anndinimmi kon, hara jamaa Lagine on innoya yeeso, alhamdulillah rabbil alamina, hara ɓe yetta Allah no Allah subhanahu wa taala addirno yimɓe moƴƴuɓe, walli jamaa e itti ɓe e satteende, addi ɓe hannde kadi e ɓuttu e neweende. Haray min kadi ko ɗum woni faale an on, ko ɗum woni yidde an on. Haray na jogagol oto pour ko mi mantora, maa ko mi wasora, maa ko mi waɗira haajuuji ɗi tawata na alaa ko mi jinndira fii haajuuji dagiiɗi, ɓay mi heɓaani puccu, mi heɓaani ngelooba. Allah no newnanimmi teewu giraynge, Allah ino harmi, kono so a heɓaani ñaamo ara yooɓoɗa, haray Allah no newnanimmi jogagol ɗum ɗon haa ñande heɓumi o.